E Madame Haydara. Madame Haydara, no mbaɗɗa? Mawɗum, aɗa selli. Hannde ko ziar Ceerno Ahmad ɗo e SSS. Holno njiiruɗa ñalawma hannde? Eyi, caggal yettude Allah e juulde e Nelaaɗo, yetta jinnaaɓe men, njetta sababu denɗiɗo ɗo ñalawma o, sona weltaare en tan, weltaare jogii ɗo fuɗɗi kono alaa ɗo haaɗi. Min mbeltiima no feewi, min njetti banndiraaɓe fof. Banndiraaɓe noon? Eyi, ɓe nootiima e keewal e peewal. Min mbeltiima no feewi, yo Allah yoɓtu ɓe moƴƴere. Njaaraama, min mbeltiima. Merci. Allah jaaraama, jaaraama Madame Hay. Innde e yettoode? Oumar Doucouré. E Oumar Doucouré, ɗo njiiruɗa hannde ñalawma o ɗo? Eyi, ñalawma o ko ñalawma weltaare tan. Ko Naarun ala Nuurin, lumière dow lumière. Kono ñalawma Serif Ahmad Tamarowel mo Matam, ñalawma Seydou Cheikh Oumar. Eyi, ko ñalawma furankaagal, ko ñalawma diine, ko ñalawma l'islam. Eywa, oɗo ziyara hikka watti duuɓi 10, hitaande fof mo waɗee ɗo e Dakar. Te kadi ko weltaare tan, mboɗo wiya juulɓe tan, istajibu lillahi wa lirrasul iza da'akum. Nootoɗe noddaango Allah, so tawi Allah noddi on, ziyara o ko moƴƴere woni heen, ko ɓeydaare woni heen. Serif Ahmadou kala ko duwora sabu makko, Allah ko jaabotooɗo. Allah meeɗaani ruttude duwaaw makko, Allah meeɗaani ruttude duwaaw duwiraɗo sababu makko. Ɗum noon mbiya juulɓe ɓe yo mbattu hakkille oɗo ziyara, yo mbattu hakkille mumen e ziyara he, doole muɗumen e peeje muɗumen, anniyaaji mumen fof yo mbaɗe ziyara he. Eyyi, ɗum eɗen calmina Dairatu Salamati wal Huda, eɗen calmina organisation ɓe, eɗen calmina denndaangal banndiraaɓe ɓe, seeremɓe ɓe, hohooɓe diine, hilifaaɓe aada. Eɗen calmina kadi ɗeɗo télé keedani en caggal. Yo Allah sellin, yo Allah semmbin. Hasa. Jarama, jarama. Futi laqad zurtuhu rabbi wa zurtu diyarahu wa jawartuhu bil fadli minka wa darahu. Wa in lam akun bil qawli wal fi'li jarahu, bi hubbi rasulillahi narju jiwarahu, wa khashahu yaqdu an qusadar hisabu. Mbaɗeni mawninan Rasulallahi, Cheikh Omar Fouti nelaaɗo Allah, bi wadin jamilin harrama Allahu narahu. Ala kulli man labba wa dafa wa zarahu, wa in lam anal akhlaqahu wa shi'arahu, bi hubbi habibillahi ajni thimarahu, kullu muhibbin fal habibu law hasabu. Cheikh Omar Al Fouti huwa al muntaqa lillahi bayna ibadihi, wa rahmatuhu fi ulwi wa biladihi. ومنبع الخيرات لأهل وداده، كبير عظيم القدر منذ ولاده، فما بان إلا في النقاوة والبكي. Cheikh Omar Al Fouti nelaaɗo Allah, لقد صان حقا شأنه باعتقاده، وخرب جورا شأنه باعتقاده، هو المجتبى هادي الورى بإرشاده، كذا كان إذ قد ساس قبل ولاده، فما شب إلا في الطهارة والنسك. Mbaɗani mawninan Rasulallahi, Cheikh Omar Al Fouti nelaaɗo Allah. Cheikh Omar Al Fouti, ألا إنني اخترت حبيبه وربه، فبايعته حبا وآيت حزبه، وكنت له سيفا وحاربت حربه، كذا فليكن من قدس الله قلبه، فما فاز إلا من تمسك بالمكي. هدية رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. O wi Seydi Cheikh Oumar, a jaaraama. O wi en mbaawaa yettude Allah tawa en njettaani sabaabu o. En njettii sabaabu o, ko Cheikh Oumar woni hannde sabaabu kawraangal men ɗo hannde. Kono noon, juulɓe onon fof, Ceerno Madani wi on njaaraama. O wi so tawiino Cheikh Oumar noddii yimɓe ɓe ngaraani, ma ɗes weñaade seeɗa. O wi Cheikh Oumar noddii ko njiɗɗon, nootoriɗon gilli. Ina foti wonde. O wi sabu mo noddani o. O wi ziyaara Seydi Ahmad Sharif ko neɗɗo timmuɗo moƴƴo. Ina rewa yimɓe ɓe fof ñamaande. O wi won wonɓe ɗo ni ɓe nganndaama ko goonga. O wi kono noon ne heewi kadi ko woni ɗo ina anndi mo ko Sharif Ahmad. Omo haandi e ɗiɗo ñalawmaaji. Omo haandi kadi e dañde hono nduɗo ɓesngu. O wi alhamdulillahi rabbil alamin. O wi nde o hawri jooni e Seydi Sharif Ɗeyyibu, ɓe kawri, ɓe naatdi ɗo jooni e saal he. O aami e ndeen yamiroore, arte makko kadi yamiri mo, o felliti. O noddi mo kanko Ceerno Madani oɗo. O wi min de mbeɗa yamira yo mi ar mi juuro jinnaaɗo men Ceerno Muntaka Ahmad. Ceerno Madani wi mo bisimilla. O wi kono alaa, wonaa min tan arata. Ngardanmi noon ko e dental. Ceerno Madani wi mo bisimilla ma nde welma fof. Kamɓe ɗiɗo ɓe nanngondiri ñalawma. Ko e ñalawmaaji battindiiɗi e nguurndam Ceerno Muntaga jeyaa. Ceerno Muntaga noon yii dente keewɗe, dente mawɗe keewɗe. Kono hono dental Ceerno Amadou Djiby Ba ngal, ko ñande heen Ceerno Muntaga meeɗi yiide ngaal dental. Ñande heen kadi hono maggal wayri daraade galle. Wonaa keeweendi, ko himme dental ngal. No Ceerno Amadou Djiby ardini e yamiroore nde o addi nde. Ceerno Muntaga Ahmad, yurmeende Allah wone makko, welti heen no feewi. Duwani mo kanko Ceerno Amadou Djiby o. So tawii noon waɗi haa jooni, o haalti ɗum ɗo hannde, o haalti e place mum. Sabu neɗɗo, Haalpulaar en mbi, ko yummum baamum. Neɗɗo woni tan ko hakkunde yummum e baamum. Sharif Ahmad ko taanum Annabi sallallahu alayhi wa sallam. Baamum ko taanum Seydina Cheikh Oumar Al Foutiyou, banngal yummum. Ɗum noon, so Ceerno Amadou Djiby haalti ngol konngol e ngal ɗo dental, o haali konngol ngol, ko ngol ɗo ngol jeyaa. Ceerno wi ɓe mbeltiima e ɗiin konnguɗi kaalaaɗi. O wi onon banndiraaɓe pop, on njaaraama. O wi Sharif, a waɗii ko moƴƴi. Bannde en tawtiima heen. A walli bannde en ko teddiniri Lislaam, no teddiniri Lislaam. A walli bannde en no teddiniri Seydina Sharif Ahmad. O wi kanko Ceerno Madani, so ari e ɗum, wona ar ka ɓii Ceerno Muntaka, ɗum ina heen jeyaa de, ɗum ina heen jeyaa. Sharif so umminooma Matam, ina famɗi haaju mo jogii e Dakar. Haaju makko ko Ceerno Seydou Nour. Haaju makko ko Ceerno Muntaka. Sharif so ari e Dakar, Ceerno Muntaka jinnaaɗo makko wiya mo, jinnaaɗo ma ari, bottaari makko toppito, hiraande makko toppito, Kacitaari makko toppito. Ya mbaɗonoyaa mo ataaye. Ya kadi mbaɗonoyaa mo ataaye.